ane yewtere ɗo ne cuutorten suudu baba ne batante fina tawa pulaku yewtere jogine teddinol fina tawa pulaku yewtere jogine kanum bo e ngarano suudu baba ɗum woni yewtere meɗen wakkati meɗen oɗo en e gonga hande kadi min gartani on e dow toɓɓere wonne toɓɓere ne ɗo ne latanaki en koɗo e dow kuwa meɗen fof gam ko anduɗen nun kam woni ɓonagal meɗen hande kam woni diyam ɓalli diyam no ɗum wiyete diyam kolte meɗen haala muɗum nun batante to Alaji Garson mi salmini maɗa mi yettima sanne fofo maɗa e garki alhamdulillah en jetti Allah en jetti hina ne doggudoji wallahi alhamdulillah hande kadi en toɓɓere wonne en garti ɗum to Allah dow lawol fina tawa sabbu ngono a yettama sanne inchallah fofo e wakkati min mi yetti o donc e wakkati fo sutorgo pulako taw woɗi sanne Alaji hande ɓornagal meɗen batanten joni ɓornagal meɗen ngal batante bo ka woni iri ɗikkol remin ɗiɗo bulalanguji meɗen ɗo e wiya bulaji meɗen to ten kocci Alaji to wiyama diyam kolte fulɓe anen ko jiyeten ko bowɗen ko himɓe fo annirta pullo ka woni bulaji ɗi jiiɗa ɗiɗo ɗi en to ɗumen kam bulaji ɗin me latani e dow gurdam pullo woɗi mi sanni taw pulako men ko hettini e wattugo hakkillo daga e darnogal men e teleɗo hande bo mi sannima e wakkati fu sutorgo ko pulaku wondi min jetti eyi to en daari ɓornagal pullo pullo ɓornagal mum ko yaawi fuu toggore bulare toggore bulare pullo e yiɗi ɗum sanne ɗum watti jomba leñi feereji to ɓornike toggore bulare fa nan a pullo num mbaɓi ando o ɗo way tani ɗin jon kam moy fu anditirte ɗo pullo num bulare nen num hande to jiiɗa ba goɗɗo na on jinɗo taw waɗugo biisa pulako to yiɗi waɗoygo hane baadi gon hu toggore bulare no ɓornoto wiye pullo num nayi bo ɗum kan toggore nen warti leñol num leñol fulɓe toggore pullo num machallah koltal bulal pullo num woodi ɗum de leñi koriɗi fuu pullo en suuɓi koltal bulal kangal num mo wondi e ƴiƴam muɗum jonta a ɗaari a taƴi koltal feereyal gon an pullo ɓorniɗangal ngal nandata e ƴiƴam ngal nangontirta e ƴiƴam ma jon kanta yawta to jiiɗoma yiya hinere ma annita a pullo num amma koltal ngal koltal pullo bane ngal ɗo heɗangal ɗo ngal pullo bane ngal pullo bane ngal ngal laataki bulade nana gam tafude maggal kanum bo laataki iri nonno iri joni ɗe ɓoynimi ɗe ɗo ɗe to en daari irno ɗe ɓorna ni koltal fuu e ño'ire e nonno ko moye mode mo yiɗi fuu ño'iran nonno amma koltal bulal ngal kangal num pullo ɓornoto ko ngal nanga ƴiƴam muɗum ɗum kadi wala ƴammu mani na moyni o ɗo ba o pullo no aw koltal bulal kannum pullo ɓornoto ko jiya annita pullo num ɗo fotayi ƴama goɗɗo kon ko ɓornogal fu ngal hollitawa ko pullo num ɓorni pullo yawtata ɗo ayi pullo suɓugal num daga fuɗɗiri ton non ɗum yiɗo ɗum holla kadi leñol gon wala jiɗugol bulal to hana fulɓe na non e to en daari pullo journaliste ko waɗi ko pullo e yiɗi koltal bulal koltal bulal laati nun hunde ko semmiɗi ko ɓowri ngal woodi semme e ngal ɓowri jonta ɓownike koltal bulal a naati ladde e woodi ko ɗuuɗi ko takkoto nder koltal fuɗo pinni mum e happa koltal baafe e woodi ɓikkol ngol nan takkoto koltal jon kan hane iri tuni kakayel kuuɗi na on e ladde e happa koltal bulal ngal jiiɗangal ɗo ngal ta ɓornike ngal a naati ladde no ɓornoriɗangal noon galtirta fu ɓingel huɗo e maggal tokkata na no feere gonnu ngal tafira na ngal ɓowru ngal yiɗa tuuni ko bo pulloda e ladde gonɗa na a wawta bo wakkati fu ɓortangal kan lonnama ɗum bo a wawta bo laato tawi wakkati e tuuni e woodi du tuuni takkotoni loggol ikkintaɗum loggol ikkintaɗum sai darta hane alama hunnuko laɓi en kefa e semme ko ikkinaɗum to koltal bulal jaɓata ɗum noon no fof
hinde joni e ɗahe en mamuɗum hande e wodi ɗum bafe go mbiten emin fulɓe e noddade wiya kon ɗaɗi ɗuɗɗi en ni ɗon kan ko gaɗa ɓikkon takkoto ko ni to koltal bulal jaɓata kon noon fa hande denno jokkuru wakkati ko fuɗo waɗanno jokkuru e waɗa celɓi ta duroyi celɓi num wakkati waɗandu ba a hetta to ta joɗike fo celɓi in witen nokku fu ta ɓornaki koltal bulal to koltal bulal celɓol nattano takkoto a yana takkoto yana gan e ɓowri ga e ɓowri koltal bulal ngal woɗum bo sañalde ngal woɗum sañalde ngal ñaaɗa to pullo e ladde wondi pullo e fuɗo wondi pullo e tuuni woni koltal bulal yiɗa tuuni dole ay ko watti fulɓe e yiɗi koltal laatingal ɗiɗi laatingal kangal hoore maggal ngal sakkanto hoore maggal tuuni laato dow e ɓowniɗo ngal kan mbo tunata gan taw illa ñogol maggal no batiɗa e ngal ɓowri to sollare noon takki sollare nen kinkinto kune fu ko nandi hako takkoto fu kolte men bulaji ɗe ɗo jaɓataɗo to e dow ñeerugo majje me hina ɗe gara ko ɗe gaddanta hinde gañawgol joni neɗɗo gañawgol ɗe gaddana ɗum gañawgol eɗe goodi ta daari koltal bulal to ceeɗu waɗi ta daarigal kannum pullo e noddangal ɗo inne feerere gon kadi e wiya cc e to nanɗa pullo wima toggore a cc ettani yanno fu toggore bulare no ngam ɗum yacci tokko men e wiya cc on wakkati ceeɗu wawo ñette wakkati ko wiyeten balsalle ɗo wakkati na nange jippoto nun ti tawa e nangi nokkuje ta daari du woɗɗi a yiyana hane yiite alama mum to dede ɗon ta ɓolni cc ngo fu mu takko ɓandu ma ngu wula ɗum a nana gañawgo nangi sanne tan neɗɗo to tokki hinde jom bamragal gon to holli to woɗɗi fu yiya hinde yima diyan ni nokkugon yiite kan nangata koltal cc on takka e ɓandu nana to gore annen e wuliya kan tawatano denno tagaɗo e ɓolti to gore e yoyi dow walbo e yaha gulɗum to goje ɗen dide to ɗe goodi saɗirma seɗɗa non to yawti ɗum ɗon fu ko hoddi ɗo koltal pullo num kangal num bo woni ngam majjon accito ko nan ɗe gattake e juuɗe fu fa giɗɗa ɗo gam heɓa hennu kolli heɓa naata neɗɗo ayi joni hinde no ɗo taƴirani ni ɗum taƴeni ni en takko ɗon ɗo bo taƴe heɓa hennu heɓa no natirta neɗɗo e gabaje ɗo bo kanum bo e wattana ɗuma mum e woodi du ñogol gon tawa giiba kam falete nun de to gabare neɗɗo to en ɗiɗo woni ni to giiba kan ata nun woɓɓe du to tawi soodi gayni fu kinan daɗɗel ngel to acca giiba kan hunnuko mum tanta yon kan ɗum laato giiba bane kama yulande nun gam hennu kon nun heɓa no natiri e ɓandu makko koltal pullo nun toggore bulare kañum nun pullo daari ko waɗi ko suɓi koltal ngal ɗo ngal to kangal bam ɓolniɗa fo bo ananda e pullo bonanda e pullo ba ɓolnike gongal feereal bo wite koltal ngal ɗo koltal pullo bane amma o pullo nun amma koltal pullo ba o ɓolni ayino ɗum laati nationaliste woɗi sanne en nani seɗɗa go ngam ɗum e accito ko pullo nan e yiɗi koltal bulal woɓɓe wi cc to milan min accito ko say minon bo min fo min bayla kolte ɗen acci wakkati fu miyan mi ɓonogal mi ñaaƴa sanne himɓe du to yiga wiya mi yima ɗo a ɓolni a haɓɓi ɗon noyi ɗum wiyete koltal muɗum bulal ngal nandima ba a woddigal sanne nde ni to kan laati komin pini min tawi kan tawata neɗɗo illa cukalel pettel kan no ño'ante muɗum illa law tawa kanjum nun kadi illa pettel illa e fanɗi fa wara mawna e dow majjum nun kadi koltal gotal ngannum e noyi ɗum wiyete milami e gunna muɗum koltal bulal ngal fa hanne ko ngal woodi ta ño'ingal fu dede duuɓol ñowɗangal fu duuɓo kol wittan e ngal tawa nokku magga yula duuɓol wittan yulata a ɓornogongal jemma e ñalowma duuɓo ko wittan tawa ngal mete nun hane ngal serkito ŋoye kan wala say to ñownoɗa fiito ɓeyda ñowa ayi to ko pullo laatin nokkure abada to diŋale happata giya yulan ko nandi en ko sifoto e mbutu ɗa jo a wayranno a yahani jala giyego men mbita ŋalangalloje layi nu amma giye nun ɗi goodi an a famanta say jalaɗi nana ɗi joge nok to toggore cc bam o wona fawna o ñeew ɗon serkitiya ɗon to cc num bo say ñen ñobboni ni ta
ɓuri nun sototo ni dede to ngi o ɓore gel sototo jonkan goy nyobbo ta waɗi ni fo a happa nun taƴa maɗa o foniti aɗon ko neɗɗo jamay kadi yaha wulina jandi ko wara forta ɗum to gore sese taw to en kocci baade e suka e meɗen wuro ta hocci cuko on dewon a tawan to ɓiyum pulahon nun ɓolni wakkati fu ta waɗi de wuro pullo ɓe talloto kon nu gam suka abada to tuni woni e fija wakkati fu a tawan ɗum jiddira a tawan ɗum janeri en to tuni woni fuf kanum bonaki o tallito to ngel ɗon hande yonto ñalani ni ko ɗon nayi ngel laaɓi bo ngel tata ko koltal pullo nun sesi isay ngal jangangal nun taw ngal dara on daga ay sili maggal nun dara ko pullo suɓingal wana pullo ko waɗata fo a anni sey taw nun taw enquête mu fa woɗane ko biten dayɗe ni pullo dara jangan ɗum taw o jangan o wiiƴo ɗum o wiiƴito ɗum kañum nu waɗi pullo daga fuɗɗar muɗum pullo hunde ko fonniti nun laati pullo ettata kan hunde go lisito e dow majjum wiya to annuno pullo ettay ko wuuri daga ko ettete on daga fuɗɗir mum ettuwa ko fonniti hina kanjum noon accito ko baato luumo noon to goto yii guinol gotol soodi fof ko hoddi fof kaden ɗon noon fawoy e to yon an waddika mi hollayno non noon pullo faa jiiɗa tagaɗo mum soodi guinol fuu to hoddiɓe ɓuru e anni no gueten nu ngel o soodi ngel payo bane ɗon ummiɗo fof kaɗen ummiɗo fof anna jeeyi codani an toggore iri toggore wane ɓolnine iri jeeyi codani an udere wane soodoy ngam to jiiɗa ha pullo yahi luumo suuɓi kortal soodingal hoori wuro fu to ngal guetan ngam o wiƴo ton o suɓoyta ko ñaaƴete wangari o waltirana wuro ko ñaaƴete e ladde ɗon kañum o suɓoyta o wadda o hokka ko woni yimɓe ladde ko nafata ɗum kan o wattata e joni to yama sese e nafa e ladde a yahi a soodoyi to gogo min mbiya ɗum ɗon ñaaɗu ko puro wonni ni gaddanga ko ɓonoɗanga fu ko jaalɗa fu ga etta wo taw ba hottollo tawɗa e jowi ko tugguɗa ko jungo fu say tennako e maɗa a wiya to gonga rimi hottollo to ɗum ɗon ta soodoyɗo a waytirani wuro fu ko waddalta keɓe anni a suɓay ko woodi amma ɓe battama no pullo foti sentene amma kadi ananta a yita to goɗɗo ɓolni bo iri majjere kadi amma to jiiɗa codoyɗa toggoje bulaje ɗe ɓolna jonde ɗo ɗen gaytiɗa fu to coodo fo annani toggore wane ɓoyni bano ne waylitira fu bano ñooli mayre ñoƴira fo annani codani an i toggore wane ɓoynine koltal pullo num toggore bulare e mbiya ɗum sese woɗi sanne fowtan taw seɗɗa go jeefa core bolisi o wattana en beɗol o wattana en kanko modibbo manase kanka ɗum bo jiyen e dow beɗel muɗum tawte kanum bo e ɓoyni ɗon toggoje bulaje jiyen kanum bo fa hannde noy ɗum wiyete e ngari noy ɗum wiyete jawdini fulɓe nan woodi kanum bo e dow ko laati fina tawa muɗum en kettine modibbo manase neɗɗo geeto pullono to ɓeydartamo hakkillo pullono to ɓeydartamo sentene pullono to ɓeydarta neɗɗo mo barkani pullono to ɓeydarta gorko boɗɗo pullono to ɓeydarta gatol boɗgol pullono ni to ɓeydarta kosa e gasire pullono to ɓeydarta nomo jawdi pullono ni to ɓeydarta neɗɗo boɗɗo pullono gono e ɗum waɗi hanne halluɓe fulɓe no gono e ɗum waɗi hanne go fulɓe wattirira gono e ɗum waɗi hanne warowo pullono gono e ɗum waɗi hanne mo sentata pullono yaroɓe banji de fulɓe tawete hande fulɓe lataki noon pullo neɗɗo geto noon pullo nafowo noon fulɓe wattire Modibo Manase Tomimmi dari leydi bine ɗon fulɓe heɓi ɗo Tomimmi dari nije mali fulɓe heɓi to Tomimmi dari pullo waɗi sa'a Tomimmi dari pullo Allah barkinima
mo jon sentene pullo tedduɗo pullo mo Allah barkini ɗum laati kongi ɗiɗo ɗi pulɓol laatino amma wakkati gon kanko Modibo Manase o wari o wi'ike ɗum waylake ngam ɗumen accito ko hannde ɗum wayli fulɓe tinne gaytire hoore muɗum to Alaji Garson Kenya e gonga non no o sifori pulaku non pulaku la wonino na to non pulaku wonino ɗumen kan acci hannde ko ɗum wayli Alaji Garson hane ko nanɗa jimowo meɗen o Allah wattumo barke amin Allah junnu sabbungo makko amin mi yettimo sanne e jimol makko kol waaju mawɗo ngam to en daari pullo daga fuɗɗari muɗum pullo neɗɗo centowo nu ko sentini fu pullo yiɗa ɗum hane wiye wane waɗi jayre pullo yiɗa falɗum o yiɗa fuɗɗam pullo hunde nun ko sentata hunde nun bo ko woodi barke bo kadi faamu aɗon ko sentata ko woodi barke pullo daga denno moƴƴere ɗon annano gaɗol moƴƴere e pullo nun yaaɓugo e annani ɓuro mum pullo non ba ngappita longere mukko pullo e woodi sariya no ñaamirta e woodi sariya no ñaamirta sariya kam hannde ka hoddina ka wala to no noy me Kenya pullo sariya ngappito longere ma adella pullo pullo baya ha luumo ñanta den luumo pullo ñanta yaasi taw ba joni e hori der gureje men pullo dottijo wuro to waddante a nafa fu suudu ka nannete nga o anna moy walta tawa mo yaasi ɗo o wita gan kanko woodi wuro makko o ñaama yaasi no idiri mum sentene no o anna moy wintinto o tawa o ñaama sentene no foti non e mo ñaamay wuro mum yaasi kanko yaata wuro goɗɗo ñaama yaasi aw to pullo hunde nun ko sentata sanne pullo ba arsanimo nafa to ya hammankoɗa ko nannuɗamo de suudude soyɗa nafa ba a wari ngappitingo to hana an pañel an go an mo yahi wuro muɗum beero makko alti suuwi jungo mum o wawta etti jungo makko o sum o tumma de ɗo sey la to tawe an beero on alti jon kam bisimilla ngappiti to bisimilla ɗon bo to o ngappita koli tati ni koli tati hande o ngappita ñaw bane hawo lonɗe mawɗe wala ɗo o boylata ni hande leñi go o ngappita an kollon tato ni to paama yaw ɓunata lonɗe tati ɗen bo kade ko o loota ba o rafano ba wiye rafo e waramo balɗe ɗe gadduɗo noon fof ɓunata no noon onde nafa wari fof e sentinimo o ñaama me fa reedu makko ƴuufa e wodanimo sentene no pullo foti daga denno non noon on ɗon sunalisi mi miiji bo pullo hane ko jimol makko kol wi to en daari pullo hunde nun hane no kollinomi ko woodi e anni sara bamun jon hande bangam mi anni saka to wonan to yi walde makko fo anni mi yalta to woni mi takkoton to yiɗum du to alti juyi ɗum say gicco kon sanna ɗum to sentene non to kontiri e barke pullo fuɗɗiri muɗum fuɗɗam pullo sentene e barke pullo ko wondi nun non mi miiji sunalisi ka jamuɗa kan sentene e barke fuɗɗam pullo kanjum nun laati kam mahide pullo e yahida woɗi sanne men jetti en mbitayi dow ko laati toggoje meɗen ɗe ɗo bulaji meɗen to te ndaari bulaji ɗen ɓaawo bulaji ɗen e woodi ba toggoje kadi ɗe fulɓe nan yiɗi ɗe fulɓe holtoto e nangontiroje e dow gurnam muɗum to wuuri e dow nokkuje muɗum to tawa e woodi ase kanje woni ɗe kanje woni leppiije cañeteɗe ɗe ɗon denno ta yahino de gureje meɗen fulfulde woɓɓe a tawange tiggi cañalɗe e dampa e faɗɗa gude ɗen no sañete ɗo to gude noon ba joni laatiɗe ba jon e koddori waɗanɓe ɗe ba joni neɗɗo e wiyatnoma ike gude ɗe ɗon haaɓe tan nun laati finata gude fulɓe hane no jiiɗa ɓornagal ngal ɗuɗiri no noon non ɗe goniri kañƴe bo kala hane feere jon kan fulɓe bo e woodi cañargal mum feere mum to noon cañalɗe ɗen hawta ta etti jon cañargal fulɓe a tawan ta taway diidi daneji boɗeji bulaji yawtay non noon boguji ɗi jon kanto en jiiɗi mbiye
udele ranere no wattane didi bodeji bulaji kade e baafeji ma bodeji tañargal pullo bra didi non to yawti do fu feerewol gonnum to leñi feereji to o anita no hinde o kan o daada bonata ko de ton taadata ko de bo hende jonko jeten goddi e wade ni baleji to ngetti ni jon biyen gonare nano hawe witade ka woni jawngal jon kan a meedi go to pullo bolni de aw kan to de don ike holli no hande leñol haabe wodi to gore wadane didi baleji hawre daneji jon iri wakkare maada ni to madalla to de don hocci babore falto haabe nun to pullo e wodi cañargal mudum feere mungal bonoto happa ƴiƴam mum hande no to goje bulaje ɗe ɗo ha pirta ƴiƴam pullo kan wodi illa cañaygal ngal ɗen no ɗum fa hande no ɗum wiite ɗuma goto feere jum ɗum to goje feere nden no bulaje ɗe jiiɗaɗe ɗo ɗen ɗe laatani num pullo ko wondirta e ladde hano pullo to e yaha lumo fuu toggoje leppije ɗen num yadata kanum bo leppije ɗen woni koltal janetegal del himɓe to joni ɗum waɗi bulaje ɗen ti ɗuuɗi laatike jom pullo wawan soodi ɗe ñallirta sooda mbo ɗe yadata e duniyaru ɗum fuu no ɗum woniri noon miji sunalisi ko jamuɗa noon ɗum woniri kanjum bo feere majjum noon no ɗum tawira to noon neɗɗo hoccata ɗum wiya ɗum fu ɗum goto noon ngam illa cañargal ɗo e ɗum senni e ɗum seedi e laaɗi dow leppi pileteɗi ɗin kan e hoore mum hinde noy ɗum wiyete sanfuji ɗi fuu e ɗum laati feereji num ngam ɓe woodi ƴiƴan ɗam pullo jeeɗi ƴiƴan laatiɗam bo tawta e leñi ɗi toon kan bo to yi fo nana ɓeɗo fulɓe no an kaɗo ta etti sanfu pullo a fiilake ta yawta fu wiite kaɗo oɗo bo me sanfuji fulɓe no fiiliɗo ɗum suttan ɗum me ike ko koltan makko bane o fiiliɗon ko gude cañaɗe ɗen ɗe goodi ko ɓe mbita sanfu mum ko pullo fiiloto ba kaɗo sooda e udele nen ti ko etti sanfuyel ngel fiili ɓoyni koltan mum feere ko yawta fu wiite sanfu ngel kambo kanko ban jeyiɗum yimɓe anni tan ike fiilano pullo noon o fiiliɗo ngam ike ƴiƴam pullo kere kanum saka no nandiri non koltan muɗum nandi o darugal noon no wayi noon o waɗiri noon pullo hunde noon ko laati ko anni hane annuɗo noon to o daari hunde fu o anni ɗum ɗo to o waɗi ɗum fu fottan noon e makko o waɗi ɗum wooɗi tawa ɗum tokkitike pullo fu to woni pullo fu tawa kanjum ɗum kadi ɗum fu gotum ɗum no jonkan ɗum etta nandi goto on nokkete nokkum fof to jaaɗa fu a tawan koltal gotal daga ɗo fa Mali Cameroun Burkina Togo Ghana Nigeria men to pullo woni fof ko jeeya ɗum fof koltal gotal ngan a anniti ko pullo no sinalisi wiili ko jamuɗa wala kaden ko neɗɗo wiya senna ɗum oɗo pullo a sayni ko laati jonkan leyɗe num sennata seyni haala o bata andita eke pullo oɗo pullo no kurene ɗo no ɗengal ngal madalla koltal kam fu pullo koltal muɗum même gotal ngal na e laato e dow kolte ɗen bo hinde koltal daniyal joni to neɗɗo ɓornake ɗum to neɗɗo ɓornake koltal daniyal hina kolte ɗen bo ɗe goni e dow ko ɗe pilliti e dow marji na ɗe yiyayi haraka marji joni to en daari kolte men daneje ɗe jiiɗaɗe ɗo ɗen eɗe tawa e asilamaku sanne an pullo bo asilama no daga fuɗɗiri muɗum pullo alsilami pullo minanayi to wiya hande pullo o ɗo tuubi hande naati diina daga denno pullo kan nde diina wonno dow muɗum dow ɗon ummi koltal daniyal bo diina e yiɗi ɗum sanne ɗum ɗo yonayi wiye gan a woodi koltal ma daniyal a natta to gan diina on a natta to bisaji woni hawo ɗum hollay ɗum noon a wawa mbonoɗa koltal ma daniyal a wondiri e marefuji ma bo ɗum wala fu hane ko seni ɗum a wawan koltal bulal ngal bo ɗum fu butu a wawan natidi ɗum e silamagu ɗum no fu wala fu ko saɗi e majjum yiili ɗon bo no woniri non ten kocci marji meɗen e woodi naygon yiyata ƴiƴam
no yiɗi wiite ndiyam kolte gon kam woni hinde misal to goɗɗo feerejo gon yottake ɗon laatiɗo maro bane fuu a tawan nayi e diwnanamo ko ɗuuɗi bo dataka ma dow koltal ngal o holtoy to ina nayi ɗin kan e hoore muɗum woodi kan bo kolte gonɗe yardina ngam ko fini weeti fuu koltal gotal ngan no yiyata e dow ɓalli wonɓe e mari ɗum e ko ƴamuɗa on hunde ko woodi ɗum ɗon hane ko biite doone no bowgal an ka fonti wowugol ay mare fuji ɗi jiiɗa ɗi ɗo ni marefu no kolliɗa no fuu non anni kañum non anni min jon to jooɗimi ɗo e marefuji an ɗi jogimi jaango ta dawi jawoɗa wuro an ko biman to bisimilla ettu ɓiwdude jahaɓiɗa ɗi jaɓata e ɗi jardi mi etta kolte am mi hokke naatiraɗi ɓira ɗi gattama ko hennu num ko jiita jon kaɗo fo nonayi ɗi ummoɗi kiƴƴa hennu makko num kanje kiƴƴol ngol kanje hiƴƴugo on ko ɗi anni hennu garol ko ɗon o hennu feere marowo bane hennu mayroɗi bane ba taw kuule makko ɗe o huuloyta o fonnoye majji ɗi anni ke yaadu marowo bane he ɗi cenna kañi bo o ɓornaki toggoje marowo hennu makko nanda hennu marowo ko ɗi jiyamo fuɗi anniti o ɗo leñol feere hon nu tawi ɗi ummo ha ɓango ti majji to naatu nder majji tawte kamɓe nayi ɗi kanji ɗi jiyatno hinde ñaññanɗo num woni e naata e dow majji ñaññanɗo ni kaɗo ñaññanɗo num me non me o yaalandi o daaray wonge nandimo hane ko e sunnimo hane ko heɓa no waɗi ɗum gonga kaɗon ka wattako ɓaato ike muusi yahi hijjore bo ike inde muusunu yahi hijjore me jon kanko illa toon tuuboy wi to kadi illa hanne kan e dow muru kan gaynum ɗon jon kanko muusu yahi hijjore ko warte ko jon kan ina dow muru bo waɗa sanna allaji muusu an e gartol muusu yetti jon kam dow muru yetti kay sanne allaji muusu ni balɗe ɗiɗi gaɗoy min ɗe bin awafa balɗe ɗiɗi gaɗoy min ɗe fa a waɗi ko ɓellere ne ɗo kay jaha ɓaccuwal maɗa ngal ɗo ko nebban tan no fa muusu daari tay noy ɗum wiyete dow muru daari tay wi allaji ay bo a tuuboyɗo num taya tay a tuubol allaji ngol ɗon to non ɗum kaɗo laatori e marifu ba o yaali del fagere ma o batay gokka a anni niya makko wooɗa an kan niya makko woɗatama kan a andi ko nufi kanko o yiya tewnum ɗon amma ɓurunge faygo ngen o dalta o wiya ay bo dede ɗo woni ton heɓino ɗum ni no gadiran min gonga o yiya kanko niya makko on ɗon to nayi ɗimbo ko yiyamo fof anniti e annita ko wondi e woodi jon dottiɓe woɓɓe laatiɓe to yaha genni fuu ba pullo banni si muɗum to halfina ɗum nayi makko fu say o ɓolta toggoje makko ɗe o dudanno o hokka wono o wiya to joga subaka fu kañƴi o ɓono to ko natadi o ɓira to duɗanbo kañƴi o ɓono to ɓonakiɗe fu ɓe ñallidoytano ɗum o riɗi fuɗi accimo ɗum ayi ɗon ko hayɗini ba jon ɗum ɗon nan wona ko woɗɗi ɗo ayi doone no ko jiita nayi e dogga kaaɗo lere doone kaaɗo boka kan ɗum woni wala hakkunde majji badda nayral a leeri doggan kaaɗo awo kam awo to yiɗi kaaɗo yaha funtu a leeri doggatamo kandi hinnaji to kayri ike ni wowtit ɗon ni ummi ayi no ɗum way non noon sona leyti de woɗi sanne kadi alaji en powtan taw kadi seɗɗa gon powte jeeyi fatto boris to kadi o wattana en beɗol ɗo nden gatte lanɗan fa hannde seɗɗa gon e dow filla meɗen ka ko bitte jokken e dow yewtere meɗen Tomorrow
madalla en jahino to faycore guine kan bo pula ko meden kanko lati do binita kan bo on nani do ko lati dengal makko e do koltal makko dum non jiida alaji garso e do jimu makko din en dengal makko benane joni a haali no kan to joni men jiida e do jimol makko ngol en ten koccan do hala ka godde e batana to en daari koltal makko ko gonne e pilano ni kan o holli dum nanday ma jon hana wiyan ini e makko e baddino nomme ayi daga jimo on fa e fijobe be fu kolte bulaje be boyni gonga gamba fijobe wobbe wodi kolte de wayliti amma non fu bulaje na nder nomme pullo kan kanum bulaje den ni woni lewrure mun ko bite lewrure ko de al mudum afami lewrure mi fami hane e wodi naggeri me nana nagge don e wodi lewrure tine don mallere go takke no to pullo koltal mudum bogual ngal latani dum ba o nyoa koltal Daniel o watta lincere bogure de koltal ngal to watta de daade juude do o watta de daade do ma der maggal to ma do giribaji do atawan koltal buladde do lincere bulare atawan de pullo koltal bulal latani dum lewrure mu ay lewrure dum latani dum ay jimo on kanko timako kangan nungo boyni gonga pullo ginenum bo ayi gonga pullo ginenum dan to wattay dum me ba koltal ngal o holdi fu annete ni fulfulde o halta amma nangontirta fa en o wayli jon ko wi ko tubako wita zamanuru meden joni ahli zamanu go nan en do no e do jimmudu nun oni o yima kan woni ko watti gitaji em jon kan gita tubako anen ko biten no do gogero jon kan tubako me ko gattide dum kanjum nun e dum woni to amma kolte makko den ta daride fu a famam pullo nun hala mudum den kan woni filla ko dum hokkata do fu ike fulbe nun wondana fulbe nun woni don hala kam kan wodi koltal bulal kambo gollata koltal bulal ko gollata kanko tiji mo on o yidi ke o anite o pullon to non dum watta ko lato tay gollal neddo watta fu lato bulal koltal ngal o bulal wala e golle wala e do halaka mudum o lato neddo kubudo am pullo kan fa alati pullo ko jida a rutti koltal ngal batante ngal do ngal fu wecco mago ware a acci wecco gum babore takki ware baawi e gollal ngale nin gollata baawi annunde wata winnana nasara ko yaha goddo o nyama sai koltal pullo ko anite a pullo ina e ngal lato tawe kangal bo ngal lato gaddo ngal neddo holtata ko beyne mu fokkina beyne mu no e ngal lati kay kangal lati du gahe a famay ba sabbu koltal ngal kan wadata wobbe be belde mudum bisoto e yiya nafakka ko pullo hebata e koltal mudum no pullo way e koltal mum wobbe me etta gamaju yaha bisirawi mawi fulbe non bisi kanum boy waybe gomme bornonga yaha wadira baadi wiye fulbe no baka pullo mo bornoto to gori bulare to waybe fulbe na on bornonga yaha wadira baadi heba wiye fulbe non gan ike fulbe anila teddengal kanko bo o daari pullo e tabori abada teddengal o bisangal ni kanko bo wadi ko wadi dum o borni to gore pullo o wadi baadi seydani daga o manike yahango acca hakko o manike yahungo de goddo borike to gore bulare to yama o bortane o resa do pullo o dabo pullo num bo me hanki bo ay do to go makko to kanko bo ke o bisi o hibo don fulbe inna mudum ko o bisi kanko bo haneno goddo wadi baccube do e baali mi yani baalo kon nanduwa we gari be gadani mo baadi kambe tato non do e baali ba moy fu e darne mum baali no don wari no jonde me o yotti fo wi hanne kan golle wari o min bi san non de mum be bi to accanami hakko ya hawre fo la hakune men onon tan firata joni mi dara o mi fu baalo ko hawriti o wi mi yani jittontidol makko on jiyan ko gan non yoni be bawta yake suttondiri ko kanko e ko nandi o daari naddugo majji o be dum annitinta moy fa annitinta baala mun no jirbon tiridi fu o yawti o wi o yayo jodo o wi hande kan be bo anyaaga ma anyaaga hande be pira ngo daara to iri majjun no to goje men den kanje nun wobbe bono to yakan boyke bisan nun lenyol gan kanje nun boli den ko e laati fulbe
kanje num ɓolni ɗen ko en goodi jawdi kanje num ɓolni ɗen ko en jenta kanje num ɓolni ɗen ko en laati feereɓe e leñi poriɗi en nanda e leñol fuu a yahi jon leñi go mba e wojjinati mum ike na nandan e pullo pullo ba ɓawla men nanda e leñi koriɗi nanda ba wi e pullo ɓalejo nun niki ta yimo a andi no pullo no ƴiƴam an kam woppata pullo no he a yahi leñi jon goɗɗi sodan nun ha tare moto wojja heɓa kanum bo wojja to no waɗi fuu ko Allah waɗi e ko tagaɗo waɗi nandata ngam ba o ɓolnike nebban na o looti keɗan a tawan ta darima woodi kan noon no fa tawan o woodi ƴiƴan ɗi taw ba gulol kolti laaɓi dinta a tawan daga coɓɓuli makko fa yaago kol ɓuli en ko nandi e korde makko ɗo fuu e ɓawli gonga ɗon ka woppitinta ma laato hinde jon kanko wojji en ko jaɓinani ni andita eke neɗɗo ɓalejo num waɗi ɗon timuɗum boɗejo ko accaɗa mbo ko ɓura lewru fuu ɓandu makko wittoyno wonino o yiɗi o yiɗa kadi neɗɗo dartana hoore muɗum ñawne iri maɓɓe nun nanta yahi lokotorare waɗama o paalinano wite feccama ño'atako guri mum fo Alaji hina toggo nen ene laato neɗɗo joni to hakkille muɗum e ummi to neɗɗo laatake woni e dow genni ni wiye kantan non gonɗon pullo etto toggo nen ɓonaɗe muɗum mba e suudu mum hina kan mboye wawa ko fukkini hakkillo mum accu taw waɗane filla kaaɗo go to bisimilla kaaɗo nun laati janɗe nun o tumnata janɗe ɗe o tumnata ɗen janɗe aneje ko yawti dow ton mare fuji mawɗi janɗe mo tumnata caka ladde to weeti subaka fuu o dawa janni goori bane o tumnata nokkuje non o dawa o tokkito o dara ni o tawi nangi fo tokka koyɗe fa o hewto mari fulni tawi ñanda o tawi janni makko happi anere mawne o wi an ñaaga o wi hannde kam ɗum waɗike o tokki koyɗe to goore ne o ɓolni ya to goore pullo sese hane toggoje men fulɓe ɗe jiiɗa hane jonde ɓolna ne wala juuɗe jaajuɗe ɗe na goɗɗe na on kamangulum faaje nun mi faami me iri gonga cañiga a to ganni iri magga on o ɓolni dede to miili anere na on fa se anere na on fa ley makko ɗo o faamay ko yotti o juhi ɗum fu ko wi to woni ko ɓe jaali ɓe jawti ɗon ndiŋaali yaali happi jungo toggol nen toggo ta dogga ƴuufan bane ndiŋaali happi toggol nen o fooɗi o tawi taƴata o yawtay anere bo yottike o fitti o ɓili dow ndiŋaali ka o weƴƴiti dow ton anere sori ley tiggiti heɓa no waɗi mo heɓay so mi yawti o wari o ŋati toggore o serkiti o heɓi o ɓoylti o futti o yawti o hooti o wi o wi ase toggore cese kan toggore pullo num o anditi ko koltal makko bare ɗo o wi Allah helan sese o wi toggore pullo num to goɗɗo ɓorna toggore pullo Allah helan o ayi to toggore pullo no o ɓorno ɗo o yaaki o waɗira damara ko nanda amiji nanditinaɗi no to eyayno denno damotoɓe ɗen annu tawi yahata non non me oɗo kam mettata ko jaamu kadi ɗon o resi toggoa gandu o hoorayga toggore pullo kan daaro ko wooɗi mum hocci e anni wakkati oye noon gollirta ɗum e anni toye noon gollirta ɗum e to toggore kaaɗo ɓorno fof ne taƴan nun o yawti ayi non mais non sonaliji ɗay ɗum woniri pullo kan toggore mum hunde nun ko waddanta ɗum teddengal bo kade teddengal sanne ay tubakuɓe jo a yayi kamɓe timaɓɓe e woodi tubakujo lilloyɗo vidéo o wi to goɗɗo winnamo e français fa sey fulfulde pullo winnanamo fulfulde mum kan o yiɗi o wi o yiɗa winnanego o wi o yiɗa adu weego o nana français fulfulde nen no o yiɗiri ɗum o winnanene kanne o yiɗi o winnane o winnirane fulfulde nen o janga fulfulde nen fa laaɓanamo kanko bo o yiɗi fulfulde nen o wi duuɓi garoji ɗi ɓe garanɓe tokkito commune ji men to fulɓe woni fuu ɓe gaɗa ɗum welliɓe ɓe jahayaago menum ɓe jiwban ko nafi fulɓe woodi ɗum gonga to ɓe jiraynoyi koltal lobba ɓe jiray en alhaali booɗuɗo ɗum ɗon binotoɓe ɓe gaɗanayi hunde noon ko waddanta pullo ko wooɗi toggoje ɗe jiiɗaɗe ɗo ɗen pullo suɓuɗe nun e nafanɗo nun bo jiiɗo burtiɗo ɗe fu bo hanciya ɗon yettoɗaki faano
yottotake fane Allah wanna to non to goyɗe ɗe godi ko ɗe gaddani leñol golɗen e dow lawol tedde kan woni hane ko ɗengal feereal wi vale hane ko biiten hunde ko teddi to goje ɗe waddani ɗum pulaako hunde non ko teddi de woɓɓe wi ko seyi ko laati ko welti ta ɓonike toggore ma ne tawɗame a ñaaƴa wadel to jinɗa fu ba anta farki ɓorna to koltal feereal a wawta yahide fulɓe me a wawta yehi gan a andi iki a darete feerejo ko jawta fu ɓe puɗɗe wane bo hande toye hooti ɗo to jeey kolte makko ba e bimɓi pullon ɗon bona e woodi to tokkontiri mi suka jangowo min jaada genni o ɓolni toggohum makko dedei ɗo ni dani hongo juukon ɗo ni kon kaaɗi togguyel pittilgol ni soko to zinni o watti o haɓɓi senti pullo no am emin jaada genni to min jotti min jippi hume min kanka an wattake ka makko nun kanko nun baddete e leñi feereji haalaji muɗum min ke mi anna goɗɗum nayi bo kanko woni suka ke ko yiyama koltal ngal ɓolni ngal ɗo ngal holli ke no pinuɗon ɗon ngal pinuɗon ɗon ike o wala kaden e fulɓe o kontatake e o kontaka e fulɓe to min to min jottike min baddatake o baddire faransi o baddire haalaji ko riiɗi fu den goɗɗum fu ko anna fu ko ƴamamin ko wiyamo ni num wiya ike min mi ɓolni to gooje pullo ɓe andi pullo kan daga denno nantano haala gon kanum dilladde muɗum woni kañum mum senni men ɗon ko to kanko ike o ɓolni ɗon koltal feereyal pinuɓe e mbitan e dow toɓɓere ne ɗon en batanen dow ko laati e no ɗum wiyete teddinol ɓoonaɗe kolte ɗen ma ɗum calaɗe ɓoonago kolte ɗen ɗumen kan ɗum waddanta ɓinguel adama ɗumen ɗum waddanta laawol gonɗum mba ɗum waddanta kanum bo dow laawol teddingo leñol muɗum non naafi fof nga woɓɓe woodi sentiroɓe koltal ngal ɗen to e gonga kanjum garoyten gaɗen joni e to en powti seɗɗa fo daren mais neɗɗo bay hani fof sentira koltal muɗum koltal fina tawa muɗum haala ka ɗon noon joddontoɗen joni e dow ɓaawo fowtago ɗon o en ɗen ƴeelan kanko boris fa hande o wattanayi beɗol ngol ɗen te en powti seɗɗa gon kaden o wattanayi lanɗan illa ɗon ko bitten e dow yewtere meɗen boris min elima fa hande beɗol taw Andi
na mahalata be parindo mahalata on jettama sanne e dow jimol sakike meɗen kanum bo oɗo tedduɗo sanne fawe core guine kono akiri e dow teddingo fa hande leñol ngol e dow ballaji noon o waɗi alaji garso wakkati meɗi ke waɗi jonte daari neɗɗo ɓay hani sentira koltal muɗum fina tawa ta ɓoyni ke ngal lataki koltal ma a sentam an ɓoyni ɗo koltal ma fina tawa a sentirtagal fa abada dendu ñaƴata ɓeyda mo jiiɗa ɓooni e sentira fof finata makko bane o ɓooni o naatoywa caka e woodi jomme laatiɓe hane gimomen mo nane arandejo toon on ko wino o wi ko fulɓe wonduno bane wondi jom gonga makko no a yaha jon tawa fulɓe ɓooni to gon kon a miidiray ɗum kanko ti o yiɗa jiyamo me non me o yiɗa jiyamo a yettama sanne allaji anen e toɓɓere lobbere allah kadi holla en faɗɗi jaago yonta ñala victoire tawte en jokkan gokka garen jokki inchallahu on jettama noon bo sakira fulɓe tedduɓe allah teddini illa danogal meɗen télévision hannde en gayni dow ko laati yewtere meɗen e ɗo hannde toggoje meɗen bulaje ɗen nafakka majje teddegal majje ganɗumen accito ko pullo e mambiriɗe illa den illa fil ajal fa yetto joni haala mawɗum noon nanɗen e dow ɗengal dottijo meɗen tedduɗo teddinɗo sanne annanɗo e dow pulaku dow fina tawa meɗen on jettama sanne assalamu aleykum